Hiɗon anndi ka ko Mamadou Tok, ça c'est moi ça. Haray ko min halfina ka suudu men sariya mawɗo, ko homiti kon e fina tawa men on. E ɗon suuɗi ka wonnen ɗo ka. RFI. Ɗo noon, ko adii kon ko jannugol ɓe taw. Tawde hii, ɓe waɗi luka maɓɓe français on haa jama on anndi, ɓe tawa jooni ko semmbingol ɗemɗe amen ɗen. Ni, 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 ɗen ka fulfulde. Ko ɗum waɗi miɗo yewde Pular. Pular! Min Mamad Tog, ko mi jibinande Gine. Tigi tigi on noon, Konakiri. Kono mawɓe an, ko Labe iwri. Saatina. Onon e min, en fow men, daroɗen, dakaranoɗen, fii wata ɗemngal men ngal majju. Fii no wata ngal majju, ko en jento RFI Fulfulde. Mo waɗaali ɗum, hara mo waɗaali ɗum, hara mo waɗaali ɗum. Kono jente RFI Fulfulde ko fii men, ɓayru ko ɗemɗe men, naamu men, naɓa yeeso. Ça c'est nous ça. Mamadou Tog, RFI Fulfulde.